diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to ɗal haya to mafondu to beele ndendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyena wuuro molo seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno aman nene to kay haydi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amadou tidiane alpha mama sely ba to moderne ha to galle samasa to killinkara kay hayde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mouhtara wulji ay hoore jagoɗɗe gendi mauritanie o yabɓi koyɗe makko o yi ha to galle ahmed wula dadda gardiɗo landa rfd gam salminde ɗum e juurade ɗum to leydi sénégal le doyen de juge mahama diallo e yaadiɓe mum ko wayno amadou sek e ko wayno procureur abdou karima diop kañumen kala pektama ɓe beddoya koto tambacounda affectation noon ene wondi tigui e punition to leydi mali seɓɓitiɓe mbaɗi janggo mumen aleda hande o to kande garde e base militaire mo yeeli mala waɗi mayɓe e gañiɓe kala to leydi niger ma en kaali jillu samuela eto gardiɗo confédération de football de leydi cameroun baɗɗo jillu mum toon to niger to leydi ouganda toon ko joore mawde taw ko jinde kañum tigui jowiti e yimɓe nde mabbi e yimɓe caggal toɓoji kewɗi ndiyam waɗi ko fodde famde fof fodde sappo e ɗiɗo neɗɗo wasde hen pittali men kedde afrique ma en ketto musidɗo men alassana oumara mboco kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi russie to leydi ukraine e to leydi syrie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno amadou tidiane diallo ko jaadido ɓalawal e danwal kala omo safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude ɓurodirta balɗe tati taw wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno amadou tidiane diallo so yennama ka miskino kadi o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno amadou tidiane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓe seeɗineji bahliti koye mumen e yanoɓe barogal kala ceerno amadou tidiane diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nenema kalantamo haala ko wone nder ɓerde ma ha cikkago toon hooɗi ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓen wonduɓe rafijo gorago no didorno e on fanno mo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko miiɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru nofuru fannu gaɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa ɗin ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni joni garta gorago ma e caɗele ma fo gasa ha laaɓa ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji kala sa jokkodire makko joni mbiya alhamdulillah ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ewɗo saaha joni mo tawe to leydi france kala jiɗɗo hebde mo mbatta ko 00 336 04 04 66 27 so tawi a heɓanimo yo numéro mo gollodo e miñi ko goɗɗo ne wiye ceerno bassirou diallo tawate toon to leydi france ko kamɓe gondi on numéro mo mbatta ko 06 52 18 51 96 ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji andan dindagal sénégal naaɓe wonde base makko to dakar ene golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno abdoulaye diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno amadou tidiane diallo base mum tawete lappol polol dande maayo ɓe mauritanie sénégal kala base makko ne tawe to dagana mauritanie ha to rosso mauritanie kala jiɗɗo jokkodirde e oɗon base jokkodirta koye sehil makko ne wiye ceerno amadou dia gorko mo leeraɓe tawateɗo oɗo saaha joni tawateɗo oɗo saaha joni to daga ceerno amadou dia numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 to dagana ha to rosso mauritanie kala wonɓe ƴewɓe leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe keceje musoje leɗɗe gorago kala
so tawi a jokkodire Ama Diama heɓa hano hannirta ni. Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko. aadi bil aadi saladi aadi ɓuuri firtude aadi. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓalawal e donawal kala. Ceerno Djiby Sy ko gandu bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ko wittiyanke tigi tigi. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattraɓe kala. Ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnade e pittoje dabruji ɓeydoje arsigaji bawɗi neldede e kala leydi e kala continent mo gonɗa. Ceerno Djiby Sy so tawi on pamodiri kala leydi e kala continent to gonɗa leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne. Ceerno Djiby Sy dendagal rafi mbawɗa wondude dendagal haaju mbawɗa jogade ono ɓurodirta hen ujunnaji 6 tawi ko guya so tawi ko sefa on ɓurodirta ujunnaji 2. Ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji 3 omo jogui leɗɗe ne cafra fodde 13 rafi omo jogui leɗɗe goɗɗe ne safra fodde 19 rafi. Fannu goɗɗo ko kawisaji mehi goni ten waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum dendagal rafiji gonɗi e maɗa jalta ha jiira guite maɗa. Ceerno Djiby Sy rokkete leɗɗe so tawi a yari leɗɗe ɗe rafiji ponnoɗa oppirede fonno reedu ma fonno sekede ɗi jalta ha laaɓa taw reedu ma sekaka ha jiira guite ma. Ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to kay hayɗi to legal bitegal kebbe sara école keso mo kebbe lawol faade likseyba so tawi ari ha ɗon ma yimo Ceerno Djiby Sy hano hannirta ni. Kala jiɗɗo jokkodirde makko to banggue téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kono kadi ko numéro makko WhatsApp. Ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko ne nder ɓerde ma ha mbiya yoni. Listihar tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla cooda kartal kerdingal ujunere neldamo o haala ko ne nder ɓerde ma ha mbiya yoni. So tawi tawateɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar waɗirta ɗum ko ujunnaji waɗirta ɗum ko temedde 4 woni 2000 franc CFA. Temen nayi CFA ɗe noon lombata koye numéro makko weeva walla numéro makko orange money. On numéro noon mbatta ko 78 128 35 98. Ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko tawateɗo to Nouakchott legal netteka ene tawe ɗon miñi ko almudo makko no wiye Ceerno Alassane Sy ko gandol leɗɗe ko nunduɗo ko newiɗo on numéro mum mbatta ko 32 62 04 99. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ne wiye dendagal lappol palolnaɓe ɓe Mauritanie Sénégal wonde oɗo saaha joni omo tawe to kay hayɗi. jokkodirta an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru payɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. Gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. Gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa. An jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www
www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabboji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e goo lewru jukko woni lewru utto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko addi kabruji men e ɗemgal pular jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV doktore on kay guila 2015 ha yetti oɗo saaha joni guila to banggue kumpital kabaruji mum ha to banggue buuɗi mum yurmede e jewtata kadi ko jewte jeetinango fati aduna ko fati diine men kala jayde nde noon caggal kay meeɗa namdade piye meeɗa kadi wiide kala nato e jayde he ma adda jobdi mum ko ɗum nden jayde noon e oɗo saaha ne sohli tigui ballal gam heyi yidde hesitinde e ƴewde matériel uji keesi wawde addande on kabaruji mon e kala saaha taw kabaruji ɓurɗi labde e ɓurɗi labtude e nder windere he kala jayde nde noon waɗi ɗaɓɓade faade dendagal hettiyankoɓe jayde nde kala ko neɗɗo hattani ko wawi kala nde wawata addude ballal mum faade jayde nde saabu en jiiɗa jayde nde darto en jiiɗa kadi nde taaƴa hay saaha goto so tawi noon ko kay kala jellitiɗo mo Allah suren ɗum seyɗani jiɗɗo addude hen ballal mum so tawi yiiɗi rewirde koto banggue leydi Sénégal jomum waɗata ko 00 221 ko indicatif leydi Sénégal mbaɗa 78 538 34 18 numéro o ko numéro web kadi ko numéro orange money so tawi kadi koto leydi Mauritanie kala jiɗɗo addude ballal muɗum tawi yiɗi rewide koto leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 ɗum ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 27 10 94 57 numéro ne waɗi bankili ene waɗi masrivi ene waɗi seddaka kala jiɗɗo addude ballal mum so addi kadi ma yetto hano hannirta ni eɗen mbaɗi ɗaɓɓade faade dendagal julɓe to mbawi wonde kala wonɓe wuuro wonɓe ladde ha diaspora kala eɗen ɗaɓɓi ɗumen ballal eɗen mbiya kadi mbuɗu famɗani kono kadi million heewani ko jayde mon ala mo neddi ɗon kono tan en jeeyi jayde nde habruji mon e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puddortoɗen Mouhtara Wula Ndiaye kañum woni jagorgal kañum woni hoore jagoɗe leydi Mauritanie kanko Mouhtara Wula Ndiaye o waɗi jillu makko to galle Ahmed Wul Dadda gaddiɗo landal lunde wiyeteka RFD ɗum noon wonno ko ñande aljuma ɓennuɗo ɗo o nayimo toon noon ko salminoydemo e juuroyademo Mouhtara Wula Ndiaye noon yettima salmi o yetti o salmini o yettini calminali tammuladi kay jarore ummorade e hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani faade on e gardiɗo kaɗo landa mbiyeteka RFD woni Ahmed Wula Dadda siftinde on e sumgoji ɓennuɗi Ahmed Wul Dadda gardiɗo landa RFD hay candidat goto ala kay moɓe gembuno kono o waɗino erago makko faade dendagal jeeyaɓe landa ka tambiɓe landa ka yiɗɓe mo e yaadi makko kala nde gonanta landa laamu
lamuka woni landa el insaf ka ahmed wula dadda non holliri en weltare mum mawne no fewi e ngudo jillugo muhtara wul jay hore jagode keso kanyum fofi hewde programme yettade galle makko o weltima kadi e calbinaadi horejo leydi ndi ina ɗum ɗon e hollirtana wonde kay ine hollira tigi wonde kay kanko horejo leydi ndi hakkille makko nana e hagore leydi ndi hakkille mum nana e makko ine tawtora visite on ona Ibrahima Wula Bohyi on ko kañum woni conseiller politique landa RFDK wondude e l'imam Ahmed Wula Mahmoud kañum woni kolaɗo kuɓala landa RFD woni tigi secrétaire général landa ka ha joni ko riidi Mauritanie keddoɗen Mohamed Khalid kañum woni jagogal keso kalfinaɗo ko fati énergie e pétrole aseta hanki o waɗi visite makko tawi ko visite d'inspection ɗum noon ko yettoyade kay to central uji courant tawteɗi to Nouakchott banggue hirnangue woni tigi to ɓergol kay on tigi centre ngal central ene waɗi fodde sappo e ɗiɗi groupe électrogène o yettima kadi to central solaire photovoltaïque ngal tawte ngal to tujinina bangal kay fodde sappo ujunere temedde jeegom e capanɗe nayyi panneau solaire woni beɗita ko beɗi gaddoji courant tawi kadi hattani muɗuma ko capanɗe joyyi mégawatt kanko ministre o ɗon e délégation makko ɓe kettima kala ko fati explication ardiɓe ɗiɗo centre uji ɗi pamminiɓe kay no centre uji ɗi gollitto kaali kadi caɗele kewi hebde kay e kala saaha pamminimo tigui haw famiri hakkille makko so tawi noon ko central central hybrique ngal sappo e ɗiɗi groupe électrogène marsinta ngal ko fluide wondude e gaz naturel ko technologie kay ha Nouakchott keso waɗa ha Nouakchott wawi hebde tigui courant mum hano hannitni hitande rawade nde noon central ngal waɗi production ngal addi kene qime ha temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e goho mégawattheure e ɗum noon e qime ha 41% e énergie produite so tawi ko central solaire voltaïque ngal sappo joyi ujunere temedde jeegom e capanɗe nayyi panneau solaire ngal capacité mum mbiɗen ko capanɗe joyi mégawatt ko yidde wallude kay e nownude yoga e nokkuji ko fate électricité hitande rawane ngal ɗon central addi tigui ngal waɗi produit capanɗe joyi e nayyi ujunere ne fawi temedde joyi e capanɗe joyi e jeegom mégawatt heure ɗum noon ene qime ha 3% énergie produite ine tawtora jilluji ɗi noon hono kolaɗo kuuɓal to ministère de l'énergie du pétrole e wondude e cadre uji kewɗi taw ko gollotori e nder oɗon département mo énergie e pétrole ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e pine ganni e fina tawa kañum kadi kalfina kadi ko fati e communication tawa kadi kañum woni kalfinaɗo jokkodiral hakkude laamu ngu e parlement hono biteɗo Husseini Wula Meddu on e waɗi jillu mum aseta hanki sappo lewru août yano noon ko salminoyde poète goto tawa kadi ko windiyanke jimeyanke windiyanke biyeteɗo poète biyeteɗo Mauritanie najo biyeteɗo Mohamed Wula Meida ɗum noon koto galle makko e nder Nouakchott o yettini calminaɗi horejo leydi ndi Mohamed Cheikhul Ouzouani e duwawuji muɗum faade kay e on biyeteɗo Wula Meida nde Allah rokkata ɗum cellal mum e judna balɗe mum hano hanirtani o holliri noon wonde horejo leydi ndi rokki toon rokki yamirore mum faade laamu ngu ha tengti noon e yaruɓe fannu safruji kay nde ƴettata en charge dendagal ko fate safruji on biyeteɗo Wula Meida ta mbiɗen ko jimiyanke ko windiyanke Mauritanie najo woni poète écrivain Mauritanie najo Wula Meida noon e galle mum kala ɓe kolliri tigui gallere mum no didorno ɓe kolliri kay hen weltare mabɓe mawde no fewi mawde fewi ɓe kolliri tigui wonde kay guila e nguɗo jillu ngu jago gala waɗi yettade to noon e horajo leydi ndi kadi rokkude yamirore ƴettugol en charge dendagal ko fati e safruji makko o holliri ɗum ɗon e tengtine tan wonde horejo leydi ndi hakkille mum nana e makko nana kadi e dendagal ɓesgu leydi ndi kala ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen jiyan ha to Erkise accident lawol musɗo waɗi to Erkise noon ko lawol faade toon to Hoos waɗi noon mayɗo hen goto waɗi kadi barmuɓe hen hewɓe no fewi accident o ɗon waɗi ko natirde wuuro Erkise ngo ko otoji ɗiɗi kañumen goni ko pelɓodiri ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to wuuro witego Indianapolis ko tawte wuuro tawtego to dowlaji tedduɗe Amérique to noon teskama ko suka Mauritanie najo goto kañuma wara toon ñande jamma aljuma ina wiyata aseta
yetta hanki sappo lewru uta hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ko pellaɗo police noona holiri tigui felluɓe mum ɓe ko dogɓe ene naati e soyde kono jiilaw cattuɗo cattuka nana waɗe beele tigui eɓe mbawa yitede suka baraɗo o noon o wiyeteno ko Saad e dina wula riha kañum tigui woni baraɗo toon to dowlaji tenduɗi Amérique eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe e julɓe kala eɗen mbiya jinnaɓe makko kadi kanko suka baraɗo o yo Allah lomtina allahumma amina. habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal ade biteɗo Abdallah Sidi Mohamed Wadi no maɗo ko ɓoyani o waɗi jillu makko kankone visite makko ñande aljuma hecci hanki o to hôpital biteɗo hôpital mère et enfant mo Nouakchott nayumo toon ɗon ko salminoɗe juurade oɗo yummiraɗo e jibinɗo toon funeɓe juurade kadi funeɓe taw ko funeɓe wiyete tigui des jumelles siamose funeɓe tigui arɓe ne ɗakkodiri ko ɓen tigui o yeehi juuriyade kanko ministre o noon holliri tigui wonde département mo ardi o mo ardi o ma tintinama kay alhaali o wonde funeɓe ɓe arɓene kolodiri o holliri tigui wonde suivi e kaldigal kala nana hakkude mabɓe e jinnaɓe gelɗon ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo funeɓe taw ko ɗakkodiriɓe o holliri kadi wonde équipe médical o holliri kadi ma jooɗo jonde mumen altine janggo o ɓe ƴeewa kay hol peeje ɗe ɓe mbaɗata gam kay dandude ɓeɗon funeɓe ɗiɗo o holliri kay wonde ministre o holliri wonde département mum kala hakkille mum nana daari kayene hakkille mum ne hetti hen ha ɓeɗo funeɓe tigui Allah wawa dandude ɗumen hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen uddirten habaruji men nder leydi Mauritanie ko toon to Likseyba Gorgol département de Likseyba Gorgol e commune mum e ko taari ɗum kala ene wone keɓugal taw ko keɓugal manggal no fewi noɓe kewi wadde kala saaha gurti woni vacance uji so yuɓɓinde kay ñalli taw ko ñalli safruji woni ko ɓe mbiyata caravane de la santé caravane de la santé noon ko ɓesgu Likseyba naaɓe pellita woni tigui ko wiyete kawtal pelle tawateɓe nder leydi he ha e caggal leydi kala to mbawi wonde kala kañumen ndendinta doole mumen e ngaaluji mumen kala kay vacance uji ɓe mbawa suɓade docteur eɓe taw ko ɓuurɓe gardude ɓe gadda ɗumen e kala fannuji ɓe gadda ɗumen toon to Likseyba Gorgol dendagal wuro Likseyba naaɓe ko taari ɗum kala jeeyaɓe commune eɓe jeeya kala e nder département eɓe jeeya kala kay mo Allah addi e oɗon caravane wawa tigui holki seede ƴeewe tigui hol rafi mum wondi so tawi tawa kadi eɓe gardi e médicament ji kewɗi ɗina médicament ji noon kala hen bindanaɗo ordonnance so tawi kayya ene tawe ɗeɗon leɗɗe rokke guila e consultation ha e safruji ɗi ha e médicament ji ɗi kala ko gratuite haydara hen ala ko yoɓete taw foof koko sooda kadi addateɓe docteur eɓe addateɓe guila e transport mumen ha e logement mumen e ñamdu men e yarde mumen kala musidɓe tedduɓe namdi tigui ko moyen ko doole tigui koye gon oy on koye gan sanga noon ardiɓe kay oɗon caravane yuɓɓinoɓe ɗiɗon caravane uji ɓe mbaɗi erago faade dendagal Mauritanie naɓe ɗo nditor noon wonɓe wuuram caggal eɓe gona Mauritanie naɓe kala Likseyba naɓe ɓe gona Likseyba naɓe kala kay jiɗɗo addude hen ballal mum gam fabade ɓen tawa kadi ko miskineɓe ɓe mbawa ngala moyen e kala saaha wadde pasuji men yaade safroyade walla wawde yobde docteur eɓe ha mbawa consultede walla hebde safruji men nde gaddata ballal mumen ha ɓen mbawa hebde safruji men kala jiɗɗo addude hen ballal mum noon numéro no woodi on numéro ko numéro ko numéro tigui ko numéro o waɗi basrivi omo waɗi kadi bankili on numéro noon mbatta ko 49 75 49 47 deften hen ko 49 75 49 47 o numéro miɗen waɗi weewa walla mbiyen omo waɗi tigui masrivi omo waɗi kadi bankili kala nelduɗo hen haaliss mum ma yetto ha no hannirta ni kadi ma tinta tigui wonde ballal mum yettima mbuɗu famɗani million hewani so nummima toon to Likseyba Gorgol payten ko to leydi Sénégal jayde e weltare TV e weltare heblo sukaɓe Afrique tini tigui ustare biyetenoɗo El Hadji Tall ngol on noon ko to 2STV gollatno El Hadji Tall noon ko jayde yanke mbiɗen mo 2STV jinnoɗo kay ko fati histoire uji ɓennuɗi ko ɗum hewno addude haalande yimɓe kay no histoire uji ɗi holno jaaruno ɗiɗo duuɓi kala noon ko kanko waɗanno animé émission biteɗo pensi rewmi to 2STV noon kañum woni premiére chaîne privé e nder leydi Sénégal jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe antinmaɗa weltare TV ne facca sunare mum faade famille makko e galle makko e faade dendagal jaydiyankoɓe 2STV e faade 2STV kala ko noon kadi eɗen pecca sunare makko e presse mo leydi Sénégal kala ha joni
ko riidi Sénégal keddoɗen legal bitengal cité avion ngala wakam wuli jaw aseta hanki o ko garmi garaji gulɗi jaw hakkude kay sagataɓe legal ngala e dadiɓe ɓe force de l'ordre de sécurité ko sagataɓe reno sagataɓe noon renduɓe fedde taw ko fedde witende collectif momelu wakam kañumen pelbodiri e ɓeɗon dadiɓe fedde nde noon witende momelu wakam wi tigui ko ma tottite dendagal boowe woni de terrain tawa ɗina terrain ko legal ngal jeeɗo e oɗo saaha joni watta tigui ko kawuji militaire ɓe kolliri noon sukaɓe ɓe noon ɓe idino wadde tigui ko conférence mabɓe de presse joɗade kay hollirde wonde boowe ɗe ko kamɓe jeeyi hol peeje ɗe ɓe mbaɗata haɓe mbawa heptude ɗeɗon boowe caggal conférence o noon ɓe ummini seppo gam hollirde mette mabɓe e yidde namdade ɗeɗon boowe e nder seppo heɗen ko nder ɗum dégénéri woni ɗum buujite juuɗe mabɓe wonti tigui garmi gara gulɗo jaw beddodiral kaaji e gaz lacrymogène e duppugol ponoje foof teskama legal o kam haaɗi roko aseta hanki o ɗum noon haaɗi rega sagtaɓe ɓe noon kolliri tigui ko ala ko jiiɗi so oɗo saaha so wona kay boowe ɗe kala taw ko kawuji militaire ɗi population wo kam jeeyno yo tottiti ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen laamu leydi Sénégal e yamirore Bassirou Diomaye Faye ɓe mbaɗi tigui affectation tawi ko jaaduɗi e punition faade kay e ɗiɗo juge uji ɓen goni hono biyeteɗo Maham Diallo wondude e Mamadou Seck e procureur biyeteɗo Abdou Karim Diop kamɓe kala noon ɓe pektoya tigui ko toon to Tambacounda député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly o holliri hen weltare makko no feewi o wi kay wonde kay omo yetta Allah omo jarna mbajjiri kay comme saabu kay ko ɓeɗo pekta toon to Tambacounda o wi noon wonde procureur Abdou Karim Diop e doyen de juge Mahama Diallo ko kañumen tigui cognomo dow fenade e dow toñangue dow amde e belade ɗum noon fektede ɓe hannde teɗeɓe Dakar ɓe nawi tigui toon to Tambacounda oɗo holliri tigui wonde oɗo affectation ko punition wona konngudam ko konngudi kanko Bara Abdou kanko tigui biyeteɗo Bara Dolly o holliri noon wonde kay hoorejo leydi ndi ene jogui ndimago kay e hattane wawde fektude kala neɗɗo fonctionnaire d' état wawde fektude ɗum to yiɗi kala o holliri kadi omo jogui ni hattani hay ittude ɗum noon o holliri hen weltare makko mawno no fewi o suuti ɗiɗon konngudi noon o haali ɗum koye saaha kay o rokkiranno ballal makko taw ko moto pompoji e carburant faade Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Kader hoko fati kay e keɓugal grand maggal mo Touba beɗe dendagal diƴƴe tawateɗe toon to Touba ene wawa horsede ko ɓuuri yawde e yaccade ko adi kay maggal ngal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Touba joni e mbaɗi heblanade grand maggal de Touba police waɗi jillu muɗum aseta hanki o to Touba e mbaɗi kay mission de reconnaissance ƴewde kay no tigui nokku o to yarata ko visite noon de terrain nde ɓe gayni oɗon visite noon ɓe gasdi visite o noon ɓe mbaɗi tigui ɓe mbaɗi visite mabɓe o noon ɓe joddima e point ɓe joddima tigui e joguiɗo konngol woni porte parole joguiɗo konngol khalifa o hono Serigne Cheikh Bassirou Abdou Kader ɓe kalde makko noon ɓe kollodirima noon ɓe kollirima tigui e oɗo saaha joni woni gueɗe ɗe kala koɓe paranɓe ɗum hano hannirta ni o holliri ɗum noon ko commissaire principal biteɗo Diagana Sène kañum woni chef de service de commissariat spécial de Touba commissaire o holliri wonde kay e oɗo saaha joni koɓe parɓe jabbanade maggal Touba 2024 hono joguiɗo konngol khalifa o holliri hen weltare makko mawde no fewi o rokkiri kadi recommandation ngaji makko woni jamroje ko khalifa o yamiri kay yo waɗe o haaldi ɗum e police ji ɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Darou Salam ko wuuro tawatengo e nder commune mo Kerwana e nder falde Medina Yoro Fula e nder toɓoji cakkitiɗi toon noon e toɓoji cakkitiɗi toon noon tigui hollirama wonde hartago jamguel ƴiwonde yo wima toon fittande suka goto togoso élève tawi ko garnoɗo vacance uji mum woni gurti mum e nder ngoɗon wuuro ine teska noon kala ndungu kay tadaji baɗi ni henene ene kewi wadde e nanede e nder leydi Sénégal biteɗo Boubacar Diallo kañum woni maire commune nde Madina kañum woni commune diwan o namdima laamu ngu kay nde namdima laamu ngu kay nde waɗantaɓe tigui ko wiyete paratonnerre e base sapeur pompier nde wawa tigui waɗede e nder commune mabɓe nder falde mabɓe beele kay ɗeɗo tanaji ene usto e kala saaha beele kadi gueɗe baɗe ni so ari tawa koninkoɓe faamum ene ɓattiɓe wawde famade yimɓe ko ɓuuri yawde e yaccade
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeehen ha to Kolda gendarmerie wuuro witengo Kabendou tawatengo e nder région de Kolda ɓe teɓima tonuji kewɗi no fewi taw ko engrais noon on engrais fano ko toon to Guinée Conakry tawi ko engrais mo laamu ngu waɗi koppereje kewɗe waɗi subventionné yidde wallidde remoɓe ɓe leydi Sénégal e kala saaha nunɗani ne kewi nawde ɗum caggal leydi yeyde ɗum noon ko tonuji kewɗi ɓe kolori fodde 50 tonnes engrais ko ɗum tigui woni ko teeɓa tawi ko engrais nature mo hinde PKN kañum woni teɓaɗo e lawol taw fano toon to Guinée Conakry hay camion kaya ko dimdunoɗo marchandise o wondude e ɓen convoyeur uji yadannoɓe marchandise kamɓe kala ɓe teɓama ɓe mbaɗama tigui guila ɓe teɓano noon guila ñande jamma jeetati ɗi wiyata jeenaya lewru août gonɗen ndu camion noon ko semi remorque mo marque Iveco matricule makko ko AA5 KE e AA6 KE ko biyeteɗo Mamadou Kandé on ko transporteur jeetoɗo jeeya to Kolda ko kañum jeeya oɗon camion chauffeur o on wiyete ko Basirou Niang e oɗon saaha kala kamɓe kala ɓe tawe juuɗe dadiɓe seno mima toon to Kolda koto leydi Mali paɗen aleda hande 1 lewru août woni juko 2024 sanga 5 heures subaka ko adi salatu seeɗa ko sagataɓe joguiɗiɓe ha teddi arɓe dow motoji men kañumen mbaɗi jangu mumen e base militaire to wuuro witego Yelimana ene nder région de Khayam ko idi koɓe mbaɗa jangu ɗon e camp militaire o ɓe iɗi tigui wadde jangu ngu ka garda caggal ɗum ɓe janoyi e prison woni kaso wuuro ngo dadiɓe leydi Mali noon kollori ɓe dartima no dole mabɓe ponno ha wat boni ɓe mbawi tigui yatirde ɓawo ɓe jawini noon so ɓe jaɓani caggal nde ɓe dogui noon kamɓe seɓitiɓe ɓe jaɓani ko sara kerol hakkude e leydi Mali faade mum hakkude mum e leydi Mauritanie ɓe kolliri noon communiqué o hayso haalande foti ɓe kolliri kay waɗi mayɓe e barmuɓe ha mbayno kooce waɗi tigui gañiɓe ha mbayno kooce ɓe kaala noon holno foti kay gañi hen e nder mayɓe he ɓe kolliri kangaɗo goto taw kay kewnoɗo teskede ubade jeere he on wasi hen fittadu muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen Mamadou Touré o ɓuuri lollude ko Bavier ɓiliɗo kay e juuɗe justice guila jeenaya lewru août 2023 tawi o tuma ko détournement woni dirkude e dirtinde koppereje kewɗe no fewi taw ko haalis leydi kene qime ha 17 milliards taw ko franc CFA so weccitama euro ene hawra nogas jeegom million euro kanko tigui tawate kay e kaso o ɗo ñalawma hande oɗon timmini tigui hitande timmude ko waɗi e nder kaso oɗo saaha kala oɗo saabu ko oɗo saaha rawane o nanggano koye jeenaya lewru août rawane o nanggano Bavier noon ko kañum wonno DAF woni directeur administratif et financier de l'Assemblée nationale ɗum wonno ko 2013 ha 2019 hujjukinto makko laabi kewɗi ɗaɓɓino kay ɗaɓɓininomo ko wiyete liberté provisoire kono noon ɓe keɓani ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima toon to leydi seno mima toon to leydi Mali ko to leydi Niger paɗen Samuel Eto'o kañum woni président de la fédération camerounaise de football omo tawe tigui e jillu makko toon to Niger addimo toon noon ko tawtorede koɓe mbiyata arwad de la fédération nigérienne de football woni feni fouta ɓuuri lollirde noon ko mena Doro o tawi noon ene ari jaɓɓademo to Bowal Laaɗe Tiwaje Ñaame nando makko sehil makko mo leydi Niger biteɗo Djibrilla Hemma Hamidou gardigu noon addi tigui tengtinde noon nguɗo jillu noon en tengtine tigui yidde Samuel Eto'o ko fate ƴellitare fuggu koyngel e nder dongre Afrique hitande raware nde teskama kadi o waɗi noon jillu makko kanko Samuel Eto'o toon to Burkina Faso tawtor yede ko fate final ko mbiyata final Faso final coupe final kay fuggu koyngel nde Burkina Faso yuɓɓinno hitande rawane kadi o tawtorenoma ɗum ha joni kabaruji men e nder Afrique koto leydi Uganda noon ha tengti to Kampala kañum woni lamol go leydi ni teskama tigui ko jowro jinde mawde no fewi tawatene nder wuuro he caggal toɓoji kewɗi ndiyam nde caami toon ko nden jinde noon wawi tigui yurbitade walla mbiyana nde mabbi nde yene galleji nde yene yimɓe ko famdi kala e oɗo saaha joni bilan sakkere mo keɓɗen eɓe jaara e sappo ujunere neɗɗo wasɓe hen pittali men waɗi kadi barmuɓe hen jawdi darini woni tigui daabeje kewɗe kadi tilfima hen kuɓeje kewɗe jani hen mbiɗen ko toɓoji caabi ɗum kabaruji men kedde Afrique ala no mbatten sowona jabbuɗen musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima
gali abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe ayawo tv kabaruji men e dongre afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono burkina faso de kono jeewi hono jangu mum tawgata ko kesu hakkude ɓen seɓɓitiɓe e aduna mabɓe ɗum noon waɗi ko to banggue tawgata ko worgo leydi ndi jangu ni o waɗi noon ko ñala alkamisare ɓennindede ɗum noon taw kadi koye e nder jamma aljumare wawi kadi hono habaru o wawi hono yettade sakta taw kadi ko groupe oɗo ɓen seɓɓitiɓe mbawi yalde e ɓen taw ko holiyankoɓe artannoɓe ene gummiri toon to commune taw kadi ko holi Bourgou taw kadi ko e nder on diwan Tapwa ɗum ɗon ɓe mbaɗi hono ko jango muskude fewi bilan o maaɓe ɓe andaka taw kono noon ko ɓuuri hewde e cewɗe ɗe kadi kadi mbayyini wonde kay ɓe pertinama ko heewi no fewi to banggue honiyankoɓe to kadi ɓen seɓɓitiɓe nawi kay ko ɓuuri hewde kadi e matériel mabɓe koddi wa kamɓe dey 30 hono lewru hono surtout ha 31 lewru werkoma ɗum ɗon ko commission taw ko wadde ko commission électorale indépendante toppitiɓe kadi woteji mabɓe ma mbaw ƴewde doggi mabɓe taw ko wotoɓe ɓe jurni so ƴeewa kay fewde ɗum ko adi nde woteji ɗi mbaɗat nde tawno ɗe gorji mabɓe mbaɗat ko ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Niger to de ko yimɓe capanɗe jeenayo e yimɓe nayo mbasi toon kono pitali mumen e nder toɓoji baɗɗi toon ɗi taw kadi ko galleji kewɗi pirtima hen ma won ujunere ma won temedere e capanɗe tati e joyyi ujunere taw ko galle mbawi hono firtade hen hande de ko toon to hono Madagascar sarɗiyankoɓe mabɓe kamɓe dey ɓe noddanama ngam kay hettade gardiɗo jagorɗo mabɓe ko jogori kay yewtude e ɗowngu golle taw ko laamu ngu député ji noon hono nundugo noon caggal ɗum mbawi hono yaltude ngam kay mbi wono tawtortaki kono nde ɗo hono jonde nde gala ko keɗoro kaɗo haala Kenya ɗo de ko Emmanuel taw kadi ko Wanyang yi heeɓi taw ko médaille mum or taw ko 100 taw kadi kono métaire to hande ko bijirloji olympique gonɗi toon to leydi hono France Kenya najo goto mbiɗa hono fettata tawi ko kippi yongo kanko de o naati kankone e histoire o heeɓi médaille uji tati taw ko kañƴe taw kadi ko ujunere e 100 wono métre RDC Congo jeeyaɓe e alliance pour taw ko le changement ceppito toon ngam wiide wonde Jean-Marc Kabour ko gardiɗo hono landa mabɓe yo woppite ko ɓuuri yawde e yeccade kono cokaɗo toon ma won duuɓi ɗiɗi e dumburdu o taƴanno ko duuɓi taw kadi ko jeeɗiɗi guila ramane fuɗɗi ha hande ala ko ɓe nannimo ɗum noon ɓe mbi wonde alsago kanko dey o woppite ko ɓuuri yawde e yeccade Ghali Abouba ko ɗum mo tonguɗen e dogere Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko dade musidɗo mon Alsa Oumar Mbodj gokko mo sa dokku ngam weltare Ayawo TV. dokay keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jañinene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuri humpede Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi Alassane Oumar Mbodj ko anudde kabaruji men e nder dongre Afrique Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi kala jiɗɗo humpitade kay yo hetto jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa humpitade ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade kay jiɗɗo kay jokkude heɗade jayde nde ɓe jiiɗa jayde nde darto kay jayde nde ene waɗi ɗaɓɓal ene waɗi ɗaɓɓade ballal faade dendagal hettiyankoɓe jayde nde gam yidde kay hebde
wonde kabbirde taw ko kabbirde kese jaaduɗe e jamanu wawde tambade jani nde hano hannirtini beele kala saaha jani nde ne wawa yettade on kala jiɗɗo addude ballal mum noon mbiɗen wonɓe ndera leydi e wonɓe caggal leydi kala jani nde yawani kala ko mbawɗon addude ene nafa kala jiɗɗo addude ballal mum noon so tawi jiɗɗa rewnide ko leydi Sénégal mbatta ko 78 538 34 18 numéro o ko numéro Wave ko numéro Orange Money so tawi kadi koto leydi Mauritanie jiɗɗa rewnude toon kadi numéro woodi mbatta ko 27 10 94 57 mbiɗen ko 27 10 94 57 numéro waɗi bankili ene waɗi masriwi ene waɗi kadi seddaka eɗen mbiya tan bandiraɓe yo tinno nde notitto kay saabu kay jayde nde ala ko yiɗi so wona hebde matériel gam humpidde on hano hannirtini habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Russie paɗen armée leydi Russie wi tigui wonde ɓe dartini ɓe paddima beɗendeji kewɗi taw ko Ukraine naɓe koni koɓe leydi Ukraine panu taw ko faade kayya e guure kewɗe tawtede to banggue rewo ɓaƴƴo funnague leydi ndi beɗendeji kewɗi kadi teskama ɗe leydi Ukraine ɗi jiyama aɗa hande o dow lawol faade kay nokku o biteɗo somi noon ko kerol hakkude mum to nokku o biteɗo course sara leydi Russie koto Moyen Orient paɗen ha to leydi Syrie noon aɗa hande 1 lewru août 2024 combattant ji 5 tawi ko pro iranien woni tigui wallandanoɓe Iran naɓe mbarama e bombardement to funnague leydi ndi taw koto funnague leydi Syrie ɓe mbara ko sara kerol hakkude mabɓe e leydi Irak bombardement noon bombardement waɗi tan ko waktuji seeɗa caggal kayde base Amérique naɓe taweteɗo to wuuro witengo Ermeylana to rewo leydi Syrie caggal nde base o waɗano bombardement ha waɗino barmuɓe hewɓe to banggue koninkoɓe Amérique naɓe e yaadiɓe mum kala ko waktuji seeɗa tawi pawi hen bombardement waɗa tigui ha mbiɗena ko ɓe joyo tawa kay ko pro combattant ji pro Iran mbasi hen pittari moon on paami tigui ko bombardement joftigu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawtowola musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba roɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocca ñalawma janggo o so ala ko faɗi ma en ketto musidɗo men seydi men ceerno men Sar Abdoulaye Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on